Congo RDC are wonde toon nde ɓooyi nde ala fof ko wawi reglude nde aduna sowona président Congo waɗa reconnaître wajiɓe ɓe koɓe congolais en so waɗani ɗum aduna o fof ene andi ko fenade woni ɗon oɗo guerre ko addimo wiyeteɓe tuusi Rwanda en ɓe to Uganda ɓe mbiyete ko Nyankoyli to Congo ɓe mbiyete ko Banyamulenge ɓeɗo yimɓe ɓe gaare e oɗo nokku ko ɓooyi gila colonisation arani kamɓe goni e nokkuji ɗiɗo ɓe mbiyata Goma en ɗo ni ha fayi Bukavu en ha fayi hedde Isiro fof ko kamɓe goni hen frontiére Uganda o fof kamɓe goni hen. jeenaare bonɗi ko hollita e leyɗele meɗen won ustoraɓe won ɓeydoriɓe enen ko wawɗen yiide tan jeenaare bonɗi wawa ittade e leyɗele meɗen Afrique ɗo saabu de jeenaare bonɗi ndi to ndi hani ummorade de ndi accitato ko toon ndi fuɗɗirta ɗum wonon e hooreɓe leyɗele meɗen saabu de hooreje leydi nokkan suuda caggal muɗum nokkan suuda donc jeenaare bonɗi wawa ƴuwde e leyɗele meɗen Afrique de Fatimata Sisawo ni surtout ɗum wonnono leyɗele ɗe laamu démocratie wala toon ko laamu e sembe doole laamu kuuri e condi population muɗum ne rolli tampi e sanne sanne Mali e Burkina Niger ko seeɗa goto fu ɗo wela ɗo heediri fu ɗon nokkirta no suuɗa. Affaire jeenaari ɗum wona joni fuɗɗi ɗum koye aduna yarata sen ƴeewi guila e laamuji men sadikaɓe en ɗalmameɓe en e woɓɓe fof jeenaari ne hen hay to sakkiɗo Fouta ɗo wonko min gandi hen mawɓe ɓennuɓe avant indépendant ala ko indépendant kadi ari ko kadi won min gandi ñawannoɓe adunoɓe ñawoje e fof ene waɗi jeenaari ko heddi ko kay wiite ñawowo goto tan ko Allah kuutirima tan jeenaari joom gonga hokke fenade joom fenade hokke gonga. Affaire Mali kuppude crédit yimɓe e kuppude e orange money yimɓe enen mbiɗen ɗum ɗo ko wona lawol ko hunde nde yoɗani wona valeur Mali to woni ɗo hande Mali na faible par ce que ko waɗede tettede bonnanede woodi hande wonko ɓi Malien hani waɗanede ko wona wiide ne itte mun ha joni hani ko wallede miskinagal ngal mawni leydi ndi gollorɗe fof boni courant ala hande entreprise aji fof nen nderi on darima kadi ɓe mbi on guetti crédit el miskine mbani komin ndewon mbaɗanno téléphone mbiya wonde baɗɗo 1000 francs ko guitton hen 100 francs mi anda nguɗo laamu kongu woni ko taga ɗon ɓeydi toñede e nder leydi.